ko Allah woni mawdo manado e hattan ko kanko buri fofof timmal mangu e sembe asmanuji di ina jangto mangu makko windere nde ina hollira ngardugol tagore makko fatam lamre nde nyalawma e nyalawma di cerani e jangtade jemma fof kadi e di kollira no mo andire nde Allah tagi asmanuji nde Allah tagori lesdi endufri mayri o tagi ade o wutte cerde kene mum ngurnam Allah yedde o tagi gorko e debbo e mbadi mum ngam be jokkondira e makko ni woni do fuddode do abe kormino abe doftino Allah abe ngurduno e mum e pewal ko non be ngonirno haanyande Iblisa homtata debbo o ngam nyammindemo bibbe lekki kadaaki ki o rokki hen gorko o onne nyami hen koy do dum innama ade fuddi lundade Allah ferani hore mum lawol rewi hen ko sababu nde on bakkat bani adama seedira e Allah yaltina e ngesa eden Allah ina horsinno bani adama no feewi o meeda du'aade seertude e tagore makko nde kono holno Allah wonirta cenido neande kala nundal so tawi o nyaawani ade sababu nde on bakkat Allah hollari feere e nder deftere mum senene nde no jogori dandirde aduna o e nyaawore Ibrahima jaa ko e idibe yitude nden feere Ibrahima ko gorko nunduɗo wonno Allah fodaninomo wonde ma barkinmo kadi ma hebbin iwdi makko ha fotono cenal geeji walla nokode asman ngam ƴewtindade doftogol makko Allah wiimo yo ƴettubi ko wala sadak Ibrahim jebbili holare mum e Allah felliti doftademo do suuti labi ngam hirsude bi ko do malaika jomiraado dartinimo ngati Allah yi Ibrahim ena hulidum te ena felliti doftademo don tan Ibrahim yi njawdi gallaadi mum ina loggi e sopojuru o lomtinini bi ko o sakkanindi Allah tugnaade on yero Allah holli Ibrahim wonde bortel walla ko way non ina waawi hirseede ngam hurde bakkat fodde dumunna haande Allah addi sadak cotto bakkatuuji yimbe fof no bakkar serninno aade e Allah ni ko non on sadak wattirta kawral hakkunde aade e Allah bindi cenidi di kali e garowa ngam wonde sadak dowrowo wonande bakkatuuji aduna o no jawdi lomtrino bi Ibrahim ni ko non o lomtorto neddo mbele kanyumne ina waawa yaafede anna baabe be kollino haa laabi gede kewde patude Almasiihu o duubi temedde ko idi nde o arata annabi Iisaa haalino wonde o arata e aduna he ko e mbaadi kawnindi o wi mbomri ena jogori dande biddo jogordo noddireede bi Allah to bange ruhu yankagal annabi Mika longinanoma wonde dandowo o jibinoyte ko Bethlehem annabi Zakariya wi'ino kanyumne gila ko boy wonde o naatata Yerusalem ko omo waddi mbabba kadi goto e rewnoobe makko be ma jamfomo jomiraado wuji kam ngam yottinde rofolbe kabaaru beldo ngam tiitinde berde damtiniide moƴƴere ngam habrude dimdugol halfanoobe ngam habrode kadi wonde saha mo jomiraado arata dandude leñol mum yonti
e teme dande adande annabi beeteedo Yesu ari woodi miijiibe komo annabaabe be kalanno o mbele ene waawi wonde mbele ngurnam makko feññani ko haalano e makko ko walla Yesu kañum ɓurti annabi ko arata ɗo ko ciimtol ngurnam Yesu payngol e seedan faago tawaaɓe jangtaaɓe e nder bindi ceniiɗe hee o filma waɗira tan ko haa mbaawen faamde e alɗonirade ngurnam Yesu ñambowo o etoto tan ko hollirde golle Yesu hayso tawi eɗen nganndi alaa baawɗo lomtaade mo